Babu 235, Riyadu Salihina, darsu en no yewta en bayanu ɓangingol jama'atun, jama min ash-shuhada, immorde en ɓe shahid, fi thawabil akhira, fi baraji ko woni kon ka lahara. Yaghsiluna, ko ɓe looteteɓe, wa yusalla alayhim, ɓe juule, bi khilafil qatil, e lutondiri e waraɓe ɓen fi harbil kuffar, e nder gere heferaɓe ɓen. An Abi Hurairata, ƴettama Aba Hurairata radiyallahu anhu, qala, wi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo Allah maaki, ash-shuhada'u, yanɓe shahidi ɓen, khamsatun, ko ɓe njowo, façon ji jowi. Al-mat'unu, wal mabtunu, wal ghariqu, wa sahibul hadam, wa shahidu fi sabilillah. Al-mat'un, ko on mo choléra attaque, ma wano nde nawnare fewnditinde fen ɗo, yo Allah dandu en, yo Allah dandu en, wiyetende Ebola. Wal mabtun, ko ɗum woni e mayɗo e jibingol, luttuɗo e jibingol, mayɗuɗo e reedu bi ma'ana. Wal ghariq, e yooliɗo ka caangol. Hara o mayɗo mo nde nawnare wiyetende Ebola ma choléra mo woni sabu mo hara ko julɗo laaɓuɗo. Sarti on no. O yanɗo e reedu ɗa, mayɗo e jibingol, hara reedu ndun ko reedu dagindu. Hara kanko kadi ko julɗo laaɓuɗo. O yooliɗo ɗa, hara ko e fii ko moƴƴi o wonno o yooli ko julɗo laaɓuɗo. O sahibul hadam woni nayi. Bi mana e aaden waraɗo ni nama ni, bandi hawra e mum wara ɗum. Hara ko moƴƴo. Wa shahidu, e yanɗo noon shahid fi sabilillah, muttafaqun alayh. Ɓe ɗo njowo kala ko yanɓe shahid. Kono na ɓe fo woni lootetake, juuletake. Wa anhu, ƴettama makko, qala, wi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo Allah maaki, ma ta'udduna shuhada'a fikum? Ko hombo e hombo kontuɗon yanɓe shahidi e jungo mon? Qala, ɓe ni, ya Rasulullah, man qutila, ko on waraɗo fi sabilillah, fa huwa shahidu. On ɗon ko yanɗo shahidu, ko on ɗon men andi. Qala, nelaɗo jaabi, inna ummati, inna shuhada ummati, ande yanɓe ɓen shahidi ka mofti an. Idan on tuma haray la qalilun, ko fanɗuɓe de, so tawi ko ɓentu. Qaalu, ɓe ni, awa faman ya Rasulullah, ko mbo kadi nelaɗo Allah? Qala, nelaɗo jaabi, man qutila, kala waraɗo fi sabilillahi, fa huwa shahidun, haray ko yanɗo shahidi. Wa man mata, kala mayɗo kadi fi sabilillahi, hara ko fi Allah o mayani hoore makko, fa huwa, haray on ɗon kadi shahidun. Wa man mata, kala mayɗo fi ta'uni, e choléra, fa huwa, on ɗon kadi shahidun. Wa man mata, kala mayɗo kadi fil batani, fi reedu, fi jibingol legoy, fa huwa shahidun, haray on kadi ko yanɗo shahidi. Wal ghariqu, yooliɗo kadi shahidun, ko yanɗo shahidi. Rawahu Muslim. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo maaki, man qutila, kala waraɗo duna malihi, ko wori jawdi makko ni, fa huwa shahidun, haray ko yanɗo shahidi. Muttafaqun alayhi. Wa an Abil A'war, Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail, ahadil asharata, goto e sappoɓe, e al-mashhudu, seeditanaɓe ɓe lahum bil jannati, wonde hino wodani ɓe aljanna. Al-mashhudi lahum, seeditanaɓe ɓe bil jannati, wonde no wodani ɓe aljanna. Sa'id ibn Zaid bi ma'ana. Qala, wi, sami'tu, mi nani Rasulullah, nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, mo maaka, man qutila, kala waraɗo duna malihi, ko wori jawdi makko ndin, goɗɗo arani jawdi makko ndin, o defandindi ha on tigi warimo, fa huwa shahidun. Wa man qutila, kala waraɗo duna damihi, ko wori ƴiƴam makko ɗan, goɗɗo ari warugol mo, o darike, o defandike, ha oya warimo, fa huwa shahidun. Wa man qutila duna dini, kala waraɗo ko wori dina mum kan, goɗɗo immike fiyo artu ka keferan ka, ko o dartike on tigi, ha on tigi warimo, fa huwa shahidun. Wa man qutila, kala waraɗo duna ahli, ko wori ɓeygure makko nden, goɗɗo arani ɓeygure makko nden, o immike o dartike ha on tigi warimo, haray fa huwa, on ɗon kadi shahidun, ko yanɗo shahid. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa an Abi Hurairata, ƴettama Aba Huraira, radiyallahu anhu, qala, o wi, jaa rajulun, gorko arno ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka nelaɗo, fa qala, o maaki, ya Rasulallah, ara'ayta, yetin, in jaa rajulun, si gorko ari, yuridu, himo faala, akhda mali, jattugol jawdi an ndin, kono mi warrata. Qala, nelaɗo maaki, fala tu'tihi, wona ya jonnumo mala ka jawdi ma ndi, na ya jaɓo. Qala, wi, ara'ayta, yetin, in qatalani, so ƴetti kafa ma fin kaɗo wi so jonnal lan, si mi jonnali mo o waray lan. Qala, nelaɗo maaki, qatilu, an kadi ko ya wakkilo mo, pirida e makko, na ya hoykino, na ya hulu. Fa qala, wi, ara'ayta, yetin, in qatalani, so wari lan no e nder mum. Qala, nelaɗo maaki, haray gasi wakkilo, fa anta shahidun, haray ko a yanɗo shahid. En faami ka, wona ɓe yanede e magasin ji mum ma, otoji mum ma, motoji mum ma, e cuuɗi mum. Qala, wi, ara'ayta, yetin, in qataltu, si ko min non wari mo. Qala, wi, nelaɗo maaki, huwa, haray on mo warɗa, hay si ko julɗo, finnaari, haray ka yiite o yaata. Ɓaaray ko boni o ari fi mum, ko e fi ko boni o wara. Rawahu Muslim. Wallahu a'lam wa a'lam.